gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. sabu somi arnoy ma mi ma ka mbeɗi wadde galle a wi kam ala oto watta mi watta kono nde garmi ma kalamami haala galle a hollam tan laawol kulɗa kam no mbaɗanmi ha ni ɗo rewa ɗo heewi ha yetti ɗo gelle tan ñagotomi Allah hokkam ɓiɗɗo gorko mi innirma ɗum tan ñagotomi Allah ko heddi ko noon vraiment mi ala jobtima Allah jarama kam mi weltima Adama vraiment ko muddi waɗi fayida yuɓɓi kono kadi mi yii hen hooram yo Allah yettin fandare Allah jarama kadi a jarama e ko jiɗɗa ko yato kadi ko Allah tawi addi hen deftuɗa hen e ko ni tan anni ka ɓinguel moƴƴel ka nehiguel kadi ni ko mbiɗa ko kadi komi jiiɗi ɗum e ma firti ko wadde no mbiɗa ni Allah tan ma Allah nanima ma Allah waɗa hen sutura e ɓeydo tinnare tan noon galle welani weeɓani no muusi kono alhamdulillah rabbil alamin e won hen tan inchallah Allah jarama kadi a jarama weltiminoma fewni fi kaw min nani ko kalɗa ko a jarama gati hande on potano haade ni wona Adama mi fawa hen kongolam gati ko min ɓuuri famdude ko jooɗi ɗo ko foof kono noon ko kalton ko foof e ko kalɗon ɗo ko foof koye mun woni gati ko onon mbaɗi ɗum e am ko garmi ɗo hande e galle he waɗi duuɓi 12 Ramat hande ko maayi acciri kam Aïcha wona hande guila moye tekke ko min ñammine ko min yarni so fawgi ko min son yaha école ko min foof makko ko min Adama ni kadi bonnani hen hay batte nder galle he o ƴetti foof o fawe jukkam kene yalta haaju makko ala hen kene ñaame haaju makko ala hen kene yare haaju makko ala hen kanko kay ko andi tan o jippima bottari makko hokkama hirani makko hokkama ko heddi ko haaju makko ala hen
no bonnirami kalis walla no ñaamirami kalis ko meeɗa lijjide ɗum hoolaare nde ɗo no hokkam de mbiɗa jarnamo no feewi ngati weeɓani so welanoma hannde on wawi mbiɗa wawi wonde ɗo e nder galle he o ɓittina kam o miijota ko ni ko min e ramata jiidu yumma e baaba walla o ƴetta rewɓe fof way dow kono meeɗa e makko hay baɗa hay laawo gotol ko jinmi subaka ha kihiɗe ko heen woni o meeɗa yidde ko metti kam sincèrement o meeɗa yidde ko metti kam ko mbanmi ɗo ko fof noon koko potmi wadde tan ko devoir am ngati mimi wawa dañde ko ɓuuri ramata minen jiidu yumma e baaba ɗum ko devoir am tan ngati koko potmi wadde ngati ramata mawnam jaaɗo o acciri kam ɗo ɓiyi ko mi wawa dañde ko ɓuuri mum hande min kala ko mbanmi ɗo koko ceeram tan potmi wadde koko potmi wadde tan ngati mi fotani fadde hay law goto mi fadde e mbiye ko ni walla ko na adama ne kadi no wawi woyde foof hande ko bandam donc mi wawa dañde ko ɓuuri mum annene ko gonnoɗa ɗo ko koyngal maayi hunuko ma certes arani ɗo ni kono a ittani ɗum e amen hay sa arani aɗa nodda amen téléphone aɗa ƴeewa no min goniri e no min jodiri donc ɗum ɗon tan ko yettore Allah min ko mbawɗo wiide kam fof koye mum woni ngati ko onon mbaɗi ɗum e am absata noon ɓoy o watti arde ɗo e galle he wona hande donc min jiirumi e makko tan ko moƴƴere wadde dal e teeyde so ari ɗo ko fijirde e jale ɗe haw yalta galle o so welo noon wiye ko liggey makko addatamo ɗo walla ko adama addatamo ɗo kono ƴeewani ɗum ɗon fof donc hay kanko ne ko moƴƴere tan jiimi e makko ngati neɗɗo no haala tan ko jiiɗa e mum ko kono noon neɗɗo en niɓɓiɗi niɓɓirgol ngol gandanɗa hen goɗɗumen holluma ko gandanɗa wona ɗum woni e mum kono noon ko jiiɗa e mum ko tan ko mbawɗa jaggude e mum ha jeeya goɗɗum donc ɗum ɗon fof kadi yo yettere Allah ñaguete Allah tan ko yo Allah joƴƴimo e dewgal makko kadi wotan keeɓi hen hay nimsa goto ko taki ngal waɗi eyi min kam ko ɗum ɗon tan joguinomi ko kalmi hen mbiɗa yetta on mbiɗa jaara on onon fof mineni ko kalɗon ko kay kono ala ko mbawmi haalde hen sona jarnade on umma a jarama no fewi komi belti tan dal min dal ko weltade tan gondumi eyi wadde merci eyi Adama hankkadi mi adama hoto hankkadi mi yettoto eyi kaw ala probléme a jarama yo ɓerde ma dejje min ɗo mami feere ha jaltimi ɗo faamo o yalti galle o anda ni mo yaltinimo e galle adani kay wona oɗo donkanami koɓe jahata koye koɓe mbaɗata ko fof mbiɗa andi wallahi mi nani ko kalɗa jarani kaɗa tampa hen an kay accudeme mabɓe tan min e mabɓe ɗo e nder galle he ala weeɓata min kam mi joɗo tan mbiɗa daraɓe ha mi jeeya to yumtanta amen ala probléme an aɗa andi min mi ŋawata hono ko mbiɗa jooɗo ko liggimi ɗo e oɗo galle ko fof mbiɗa acca cukalel toxel ngel ganduɗa jibinaka ni ene ara ene bonnana kam ɗum ñalawma goto ɗum mi watta ɗum eyyi d' accord ala probléme eyyi min komi koye yaltude ni kono somi arti rek après so Allah jaaɓi mani nanodiri eyyi inchallah eyyi nde mawni ko wirni ne so welnomo wasade ɗo mi wi ko caggal mawni ko ala ɗon oppi ɗo ɓiɗɗo debbo wara rona e sara mum oppi liggey makko oppi haajuji makko e hammuji makko te so welnomo ɗum fof waɗata absade ayi feere nde pawnomi ɗo pour fama yalta galle o nden yahata e makko o komo mijonomo feere nde gandanɗa yiyetake mbiɗa memi ɗum yiyetake mbiɗa haali hen kono ko mbaɗami ko fof ko less waɗam
sama ngal oɗo heure kongo wona ɗo hongete bien sûr ko ɗo hongete kongo oɗo heure adam hey adam ko woni ɗum won kongo dama kongo oɗo wattu hol kongo men la min kongo kongol batal ngal Hello. Aisha, wait. No wala. Oh, wala ta Aisha, wala holo. Ayan ko min dali. Tumo ni suda hoy. Wow, wala. Ya ale. Aisha Aisha. Ina ko yi. Min wow wala suda min kasi. Tan wani do me hoy. Do Me ni Aisha. wala. Ko hoy da. Andi am normal. Lu de hon mala Allah. Do wala. Aisha, do walde do. Do wala. Wala mersa mala Allah. Abso. Est-ce que pour ça milen nawlo ha boy. ɗo hakkude men Jawani lelu yande sur kay. mais ɗum ne wawi wonde fiiri amen ɓiɗɗo lelo hakkude men ɗo en heɓɓiɗi mo jibinden dagaki lelo hakkude men sah Aissata Mais haydara la hen annen o cukalel kadi wawa putem ko ngor wande suuto. mais hakkude men kam aɗani o waalilat ɗo en aɗa wawi wettande mo kala to mbeɗɗa e suudu he walla lelo kala to mbeɗɗa mais hakkude men moom o waalilat ɗo So leli wata rebe na wol. Sabe Allah kalkul. hono ɗannatum less mon faali wa ɗanar less mon faali hay wallitade a wawa D'accord, femme na wo fodo. Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amerique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo nyamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay nyamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hanirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna.
o walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biyeteɗo Sar Maymouna West African Food, adresse o ko 50 91 Ecolfax avenue Denver Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddirkon makko nan ɗon. Cool. Il faut une autre. C'est pas normal. Mais alors, on va où? 4 heures. Adam, Adam, tu voulais le neige. La famille. C'est pas logique. Au de heure, au Adam, voilà, comme ni à Holden. Vraiment haali gon kono waɗa mo comprendre an bébé Aissata mi haalnima gila mero sanki yumoko gila sanki fayde hannde ko takkuɗo yam to gila woni dero haa ɗo jooni ko yam waldata o wala habitude wasi walde yam ɗum waɗi so lilim suudu makko tan omo hoyɗa walla oɗon ko ɗanani mais ɗum ɗo jooni gasa Adama haalde ɓiya wona question mbiɗa añimo walla cikka comme kirɗo walla komi ganjamo walla cikka mi yiiɗa ɓiya wona ɗum déjà mi haalani hay batte sax hay suudu ko fotani walde ɗo saha walde hakkude men a faami ko cukalel haala mo ko wonata cukalel nehet ni so continue mane dañten intimité men enen ɗiɗo min to gommi ɗo komi cuhlude intimité hakkude men mam voilà nani kalɗa ko kalama ko ɗum tan woni hen an tan wawi wadde comprendre Aissata ko cukalel kono hanti hiiri to ayi déjà j'ai beaucoup de choses à faire demain c'est ngara yaade janngo en cours de route min kalto hen inchallah joni jewti ɗum ɗo fof inchallah d'accord j'espère que ɗum ɗo watta faare joni lelɗen par ce que on n'a pas beaucoup de temps baba wona ɗum mi jooɗi seeɗa rek tinmi reedam ɗum no muusa ko moƴƴi kay du coup nag tawde ko nouvelle belɗo woni a galle mi yiɗa yakko ambiance o ko ɗum taki mbimi mi yaha seeɗa mi ara mi lelo mais wona hen dega de je pense que ala rapport goto e résultat mo Baro dañi o non rapport e Baro ba Baro ngana kanko kay keni o ko onon jiidi yumma e baba o dañi nouvelle belɗo baɗo ni en an aɗa mettina taw ko e ko dañi ko weli ko
hol genre yidde baɗono hoɗum mbin mbeta tini mbeta haɓi ko nobaɗɗo sehil balo an ɗum ɗon nana e gallam taw mi tinani haɓi ko oɗo haalata ko gon o haalata ko wela ko haala ko hay dara ala hen an ɗum ɗon nana e galle o taw mi tinani ananaali wo ko fijat tan bawo mi fijat rek comme gilnani ha joni a won haɗa jalaɗo waxtare mbimi yo waɗ ɗum mirara mi fijat rek nag abi suusani ɗum sax suusirani kam noon a suusirani kam noon o fijat womdiyam fijatnoma rek ɓeso seeɗa e mi fijat rek oɗo haali haalam ko ka mi yino réagiri parce qu'elle a été surpris elle s'attendait pas que oɗo Binta ma haalaluji mbaɗi noon si Binta ose haalde haala ka c'est parce que Habi e hoore mum la confié ça haali haala mbaɗo noon anda régil Binta écoute-moi min e mamen meeɗa waddedir écoute-moi mbimami min je pense que ka jooɗiɗo tan e dammal aɗa faɗa Binta waɗa infraction goto mbiya Binta waɗi écoute-moi non c'est ça que je suis en train de voir min ko ɗum yoɓirta kam y a pas de jobdi y a que les faits y a pas de jobdi ou bien ñamande ou bien ko wayi noon an ɗum yaawiɗi holko yawata ɗo an Binta hunde an a ari ɗo darani ɓinguel ma hal ɓinguel ma nana nata e kooce o ari haali ɗum et après le mal ko Binta ko waɗi haali kon wona goonga ko labma hen ko sehel mawn mum tuma ari ɗo wo ko mawnu mum addi ɗum ɗo toi tu es naïve hein? jano famani e ko mbimami ɗo ko oɗo ko yaltini ɗo fama ko komi yaltinani ɗo gati ala feere nde mi waɗani ko mbinoɗa kam fof mi waɗi kono mi ronki ala joni kay min kay solution goto jimi ɗo woni ko to mbinoɗa kam to woori maayi min haajam ala hen hankkadi o hankkadi ala fof ko mbaɗami hen perte no mbawa wadde feere fof no yaltiri galle o mi waɗa ɗum eyyi d' accord min mi ala hen reccu de comme par exemple somi yeehi toon so maayi walla ɗum ɗo haajam ala hen no yo yaltugal o tan koyde makko walla no wawi yaltude foof haajam ala hen eyyi d' accord eyyi so Allah jaaɓi inchallah eyyi sa pari tan après kalna kam ñi hen eyyi d' accord eyyi darami haalde bébé Aïcha après so ɓoyi seeɗa men nanude sa pari tan kalna kam d' accord Aissata kono Aissata an aɗa heewi gacce de an kam ka wowa tan tukkidade daran neɗo mi haalani ɗum ɗon foof mbimi ko mbinomami hanki ko no mbaɗirɗa ɗum iyo wimo konkon eyyi o audité kam ko an to watta ɗo mi lelato watta ɗo mi holto ya suudu ma min mi lelato fala fos mi lelato mi naati nder babam faw kam e yeeso mi leli ɗon koni Aissata accu wonde ɓoccode an Aissata an hakkude ma Allah sa yimi wimo ya yatum kay ko ya leelo hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo gati so payima seere koye mbera wadde fof e mbaɗat kono sa lelnoma hakkude mabɓe toon hay batta hewatano toon an kam mbiɗa an hakkude ma Allah ko mbaɗɗa timmide ko ka changeta e ma tan Aissata ko an wawi wallude kam sa wallani kam gorgol ma o mo jiimi ɗo
o ko jogori hejje nder galle he ha heew hen teb ko an tan way wallude mi kono an somi haalnimo ɗum ɗo tan jaha mbaɗu ya ɗum to an kam kori a ɓurani mo yidde kanko e mino imi min fo natti famdema de ngati ko wona ɗum ɗo mbinomami ko sa yeehi toon haɓɓe ɗanade ana wortano tablette ma o mbaɗa jeu hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe ɗanata ko a ɗanatako te miɗa andi ndi 22 heures yono tawa ɗanima hono ɗanda ɗanimo 4 heures an no jiirumami ni an mbiɗa andi tawa guila 23 heures walla minuit tawa ɗanima ngati an ko nawrunumami toon ko mi sikkadi sa waɗi ɗum ay saɗa ko an wawi wallude kam gurgol ma jimmi ko yalta e galle he mi haalimo dow mi haalimo less no kalnirmami fof kono mi ronki ya faam joni noon an hannam ko holɗum jiɗɗa mi wallimo ɗo noon ala feere nde mi waɗani ha faama yalti galle o kono an mi yi oɗo kam kala ko mbimami hen tan ko seesa mbaɗirta hen cikkata mataw ko mbatta ko a yiɗa ɗum nene o ko mujjude de an kam kori o hokkanima jarɗano an holi o holiyam an ko mamme ma ko on ɓuranma ko absa ɓuranma mino hakkude ma yala ko mamme ma ko an ko absa mbatta défendre joni holi an hol kanko sahra wiya ko moƴƴo an an andi moƴƴo e bonɗo an aɗan ko kalantuma jinmi ko ganda ko min wonɗo ko min jibinma ko min poɗɗa ƴettude défense mom an hay goto moƴƴani ma ko wona min o naate hoore ma he walla naatani hoore ma he immoya jango e leçon ngaji Aissata noon fof mi immono e makko ngati mbiɗen somi immaki e makko tan to sakkitto to welta ɗum ɗo ça devient de plus en plus sérieux min noon ko kajja wi kam ko ɗum jogori wadde mi ƴewata hen sa hankadi noon conséquence uji wawi joginde so yiiɗi o maayi so yiiɗi yo hattu place goto so yiiɗi woto yaatu hankadi ni walla o jooɗo ɗo e chaise roulante mbiɗa wirtomo ɗo suba hay ki taw ala ko wawi hen defta gorko makko ala ko wawi hen an boy adama aɗa sikki probléme wona nder galle ma nder gallam comment ça tama wi non parce que an hakkude ma est ce que ne séri boy wimo hakkude ɗum haydara ala hen et puis mi yiyani ko farmatade wiide wonko woni hakkude mum oto yijit ko belle sœur kadi ko mawni ko kadi joginomi kadi elle a beaucoup fait pour moi mbe sikki mi haaldi ɗum bébé Aissata ha ɗo tolni anda hay goto so wona jogui programme makko foof guila woni cukalel ha ɗo ko funtuma ko noon ɗum funti heewɓe hakkude mi haydara ala hen par ce que sa yiɗi nande gongo an hakkude ma mi hoolami depuis anani mbiyam ko hakkude mi haydara ala hen ne laaɓi te ɗum mi haalnima ɗum mi haltinima ɗum te et puis wona ɗum noddirmami ɗo aɗan change débat o noddirmami ɗo ko emin jogui programme goto programme d' investissement mawɗo nder entreprise amin o oui d' ailleurs programme o ko bandiraɓe men wonɓe caggal leydi ɓe ɓen min ɓurno wawde jogade programme uji mumen to banggue terrain ji to banggue investissement galleji te boy yonti daña galle te mi ɓooyi haalandema ɗum joni noon hannde sa ari ɗo yete entreprise amin o mi mbaɗe proposé comme ça tontine tan comme tontiŋaji waji ɓe mbaɗat ɗi donc minen min jogui ko site uji ɗi kañum min mbaɗama proposé mbaɗa investissement aɗa wawi wadde accord ma 1 million sa waɗi accord 1 million ko heddi ko mi mbaɗanma ɗum contrat mo ganduɗa watte dispersé ko 18 mois taw chaque mois a versat hunde comme no keɓirta halis ni parfois antar mbaɗɗa ɗum chaque mois nanna kono kadi sa welama e nder 5 mois aɗa wawi yobde total sa yiiɓi ɗum min tottuma tous les papiers et c'est fiable et c'est légal ta aɗani min depuis des années mbiɗen ɗo te vraiment min pera dañde probléme e hay goto wadde noon ko ɗum waɗi kam yidde annene gara mbaɗa investir daña terrain ma comme no yimɓe fof dañi terrain ma
Non, ça c'est très intéressant. Hein? Parce que nous, nous avons rendu des cas sur Timatan, mais sur les côtes. Mais vous venez de me faire une très bonne proposition là. Ah, c'est très intéressant en tout cas. Ça va. Gadda global, totida. Ça va. Baydi ka liggutol. Ka coxlaw xaalisma saha fof. Alwa arde peccenɗa ɗum e 18 mois ɗi chaque mois tottira kadi an koye gallo jeeɗa minen déjà amin ganduma an ka neɗɗam kadi yaro kadi ne wowma joni sen paari wona jogui ɗon 1 million aɗa mofti 1 million ala problème gasi joni en jahata bureau yaro o waɗama contrat moftima e makko comme ça jewtiton je pense que c'est mieux c'est mieux que aɗa jeeya guiɗo yaade par ce que ko fonnoɗo yaltude normalement ok jeeya